On mo ngannduɗaa ko Kodda Haydaranaaɓe, woni Sidi Mamadou Sherif, jeyaa ko to cuuɗi meɗen to wiyetee Cilol. Haadi woni noon ko moƴƴi seerata e ñemmbeede. Waɗi sahaa enen ne njiɗɗen addude heen ballal men. Ngadiimi yimde e leele ko yimre wiyeteende Bintu Ziyara, nde wonnoon ko ɗemngal gonngal mi heewaani nde tiitoraade. Kono won to mbiyatmi toon, aratanil wajdu hubban ba'da, aratanil wajdu yawman ba'da yawmin li tafkiril ahibbati kulla hiini. Mboɗo wiye toon, mala qalbi ghumumun summa wajdun li tab'idil mudani anil mudini. Wa Ibrahimu nadimu haali shawqi lada Yeroyaaɓe yunsabu min madini. Banndiraaɓe, wonaa toon paaɗen. Ɓe ngartuɗen ko ɓillo caggal daawal. Almuudo gooto fotte men ɗoon, o wi aan, a boni. Nde wonnoon a fuɗɗinooma jogaade faayiida e almudaagal, a woppi a faate Pulaar. Njiɗmi hollude mo noon Pulaar bonnata, wonnat. Nde wonnoon bonni e wonni ina nanndi e konngol, kono wonande winndiyankooɓe alkule ɗe njiita. Min mbaali ko ɓillo haa jenngi. Hoodere wootere ummii funnaange, sirti fayi hiirnaange. Ciftormi noon goram ngol ko ɓoggol de ko ɗo fiyanoo e ko ɓillo. Ete Cilol nana yeeso men hedde jolɗe 9 walla kilo 9 won heen paamirta. Holko haɗi ciftoren ɗo Sidi Mamadou Sherif Kodda Haydaranaaɓe? Ene hawri e lewru koorka, jamma Leylatul Qadr. Ndaarmi hoodere nde haa jaaɓi, nde nde ñippi, koccumi kuɗol pawmi e ɗerewol, mbimi: "Najmul widadati wal fatanati nawwarat, fi leylati zikra kaza shinun jalat." Nanmi gorko gooto ne wiya: "Umme njare yonti." Mbimomi: "Ya man yunadi li suhuri fa kun lana alamu sururi wa sa'adati waqtina. Tunqizu man fi rahatin li nawmihi ta'bu siyami wal hararati yawmi." Banndiraaɓe, njaafoɗon, wonaa toon paaɗen. Haa koode ñaara ndogu foye kammu, mi ngofco seeɗa heddo koy. Nan. Daawuda Samba Dia, sinno miijo ne lomto jiiɗe. Mi jooɗotanoo ko mbiɗo woya yeeweende, sabu jamma fof ko aan woni kiirdiiɗo. Ɗo siftini kam baaboyam Samba Diop, gorko ni mo Nganna Palel Daande Maayo. Sare Ismaila wan cukalel laabi juuɗe ñaamde mawɓe. Allah ne waawi pucci bonɗi borooɗi, kabrami leyla e jammaagu. Ɗi mbiyami ɗi nawi hucce famɗa rungto mawna newiɗo terɗe mo ɓanndu mum gaf gaftaani. Ñande de mi ñaldat ngabbaagu, hay so ferlam salima mi ñallat garme. Allah yo mo holli mi soyne yiɗe, yetto bisme ɓooyde golle muɗum ñembe, Fatimata Saare mo majjaani pini duumaale. Imrul Qaysi won ko wiino. O wi: "A Fadima mahalan bada haza tadalluli wa in kunti qad azmati surmi fa ajmuli." A Fadima mahalan bada haza tadalluli wa in kunti qad azmati surmi fa ajmuli.